ko jimmi ko haalande on haala heɗum woni kabaru jeunesse pulako international. Ardi tafam fu jeunesse pulako international yo walde sukaɓe hawruɓe hakkille e leyɗi 27 kamɓe cosi walde nde, kamɓe joƴƴini walde nde. Walde nde kone joƴƴinira hande no waɗa duuɓi 2 hono kone joƴƴinira, sabu timmode hitande 2021 nde woni ko nde waɗa officialisé ko yimɓe fo andi e nde woodi. Wonde walde humani nde fina tawa nde walde du moƴƴinirano honno baali keddiɗe ɗen fof moƴƴinira noon. Donc jiɗɗo fou e jiɗɗo tawede e mayre fou ina hani tawde e kartal mayre, non wattata wawa jeeyede e mayre, non wattata wawa haalde haala ko nde woni gollude. Woɗi ɗum wiyete carte de membre. Sa won carte de membre nden kay aɗa wawi wiyede a ɓi walde nde, aɗa jeeya e mayre, aɗa wawi du haalde haala mayre, aɗa wawi hollude yiima e mayre. Ka pulako fuu jeyde ka fa mbawa haalde haala mayre yo kina tawa aɗa jogui kartal mayre honno baali keddiɗe ɗen non mbawɗen wiide. So ɗum yalti e yidde laɓɓinde kadi gueɗe yogaje, saabu yimɓe hewɓe ina lamdo heɗum woni sukaɓe pulako windere naadu jeunesse pulako international. Donc ɗum woni ko jimmi haalande on son taykima wonde walde honno baali keddiɗe goyri fuu, nde wona walde e ɓilinde walde fay wotere, nde wona walde nde walde fay wotere jeeyi, kayrude nde walde honno baali fuu goyri noon. Jonne sa rimi ɓiɗɗo ma a dayano innirɗamo, sa welima a wiyan o Ibrahima, sa welima a wiyan mo Namrutu, sa welima a wiyan o Aboubakar, an andi jonka yalla inde hende kokkatamo inde alsilamena inde ko laati fuu. Woɗi minen min cuɓeke noddirde nde sukaɓe pulako windere naadu jeunesse pulako international. Honno sariyaji kokkiri mi hen fuu hawruɓe fuu no mbawi wadde walde muɓen. Donc ɗon jimmi laɓɓinde fa hono hettintoɗo ɓen fuu keɓa famde ko woni ndeɗo walde. Fanare nde yo fina tawa yo ɗemgal e ndenagu meɗen honno zaman o worri joni ne.